Labtaane on Timbi Madina ɗo ko alhamdulillahi rabbil alamina. No yawde seeɗa seeɗa. Ɓay changement ji no waɗde moƴƴa. Hari ɓaawo ɗo fréquentation on no manki seeɗa. Kono jooni alhamdulillahi rabbil alamina, tippude initiation ji ko min ƴetti ga, pehe kese ko min ƴetti ga, jama no arde, hoolaare jama on no wonde e labtaane on hiɓe arde. Seede mum no yaltude ka résultat ji ma monitorage si min waɗi. Résultat ji ko yaltayno télé ma no lebbi jeego ko min waɗayno aranun, woni fayda ɗum no duubulde. Bon, wano meɗen ɗumanni ga kadi hari garde ala. Kono jooni meɗen initie équipe de garde. Yontere nden fof haray no woodi gardooɓe ɗiɗo ma tato, ñande be ñande, ɓay meɗen wondi e stagiaire ɓe buy ga. E ɗum ɗon vraiment no yahude moƴƴa. E recette on kadi, wano recette ko wonno heɓaade aranun kon, alhamdulillahi rabbil alamin, recette no heɓaade moƴƴa. No heɓaade moƴƴa, wano lebbi jeego ay tuma ko mi arno mi eɓɓindiri e feɓɓinooɗi ɗin. Mi tawa hikka kadi waɗi 31 millions et quelque, nokku go hari ko 20 millions, 10 millions, 15 millions woni ko mi waɗata. Donc haray ko ɗum no yahude moƴƴa, alhamdulillahi rabbil alamin. Docteur, jooni ar neeɓaali association non gouvernementale wonɗo États-Unis, sukaaɓe amen ɓe, ressortissant ɓe ɓen, ko gonga ko ɓe wiyata kon. Ɓe nelduno ɗo labtaneeji ɗin fof, piiji matériel ɗi ko ɓe gollira. Jooni, est-ce que on hendike ko mon kon, e ko honɗum marɗon ko ɓeydanon ɓe sukaaɓe ɗo? Ok. Mi adoray taw ko ɓeydangol sukaaɓe mbay. Ɓe heɓi ngon miijo ɗon wallitagol labtaneeji maɓɓe ɗin ga fii jamaa wonɗo ga on. Ɓay kamɓe ɓe yino toon woniri. Ɓe acci, ɓe anndi kadi no ɓe acciri ga no woniri. Sago maɓɓe hara nawnuɗo arɗo ko labtaane o taway hara ko e condition moƴƴo woni ko woni ga haa o yalta, haa o heɓa cellal makko ngal. E min, ɓe yewtino min fii ɗen neldaaje ko ɓe addunoo ɗo. Kamɓe mojoɓe Guinéen iwɓe ga wonɓe Amérique ɓe Timbi Madina ɓen. E min yahuno min ndaaridi fof, gayna sennda. Kono haa jooni centre de santé on henndaaki ko mum kon. Kono honno ko honɗum waɗi, mi anndaa. Se ɓe wiino min ko ɓe mi waɗa demande, si min waawa henndaade. Ɗum noon, clinique on waɗaali demande, poste de santé ji ɗi waɗaali demande. Mi sikkuno noon haray ko centre de santé on attoto henndaade taw. Si poste de santé henndo ma clinique henndo. Ɓay ko centre de santé on woni tigi tigi e nokkuure ka jamaa on fof waawata fottude ɗon. Ko ɗon waɗanaa fii fof jamaa on. Clinique ko fii hoore mum waɗani. Poste de santé ji ɗin, ɗum ɗon ko fii district ka ɓe woni ɗon. Si ko kamɓe ko ɓe gaynaali ka district ton o, ko ɗum ɓe waawata addande min ka centre de santé ga min ndaara. So tawi minen kadi min gaynaali, min feƴƴina. Mi sikkuno noon harayno wano ɗe ko ɓe addani min ndi neldaari ɗo ka centre de santé attorte. Kono haa ka woni ɗo min henndaaki taw, min anndaa ko honɗum woni toon, ko honɗum alaa toon. Mi waawataade waɗde demande. Ɓay mi anndaa ko honɗum woni toon. Ko si ɓe waɗiino, kamɓe ɓe addiino, minen mi waɗa bon de réception ou PV de réception. Mi waɗa ɗum ɗon nun, mi siiña, comité de santé on siiña, kamɓe jooni ɓe min ɓe siiña. Kono haa jooni min hanndaaki, mi anndaa ko honɗum waɗi. Ok, e maana docteur, jooni ko mari ko mi lanndotoo on. Mi sikki naa ɓe États-Unis tun neldi on. Ari woɓɓe ari neldittino on, neeɓi, mi anndaa si ko fewndo mon, ou bien ko fewndo omo lontuɗon ɗo. Bon, min fewndo an on ko ɓee ɗo tun. Gibi mi ari ɗo ko ɓee ɗo tun ko neldi men ɗo. Jooni, on tigi ɗo nganndi ko men ɗo fewndo ɗo Lagine fof, ko fayda ne anndi fii nde nawnaare ko wiyetee Ebola on. Ko pehe honɗum ƴettuɗon onon ko labtaane mon ga? Ko gouvernement on walliti on, e ko onon tigi miijiɗon ƴettanɗon pehe fii danndugol ɓe arooɓe ko labtaane mon ga Timbi, o centre de santé Madina ga, fii ta ɓe nawnaare nde raaɓu ɓe. Jooni on jaaraama. E pehe buy men ƴetti fii nden nawnaare, no menen tigi taw no men daɗira nde. Ensuite, men dannda nde kadi jamaa on. Ko adii kon, ɓay men nani fii nawnaare nden, men anndi ko honno nawnaare nden raaɓirta, men anndi ko honno nde danndorte. E adii gouvernement on wallitaade men, addana men pehe telemma ɗum. Min ɗaɓɓuno ko wiyetee couleur kon. Min waɗi siyonwal ka yaasi ɗo. Min waɗi ndiyam, min eɓɓi beri ko wiyetee ton fof e saabunde. Min waɗi satalde ɗon. Onon tigi, so on wattanii lan, on yi'i siyonwal ngal ka yaasi ɗo, satalde no jooɗi sera ɗa. Arɗo o, soodoo ɗon si naata, si yaltay, soodoo ɗon kadi si yalta. Si ko saabunde nden o faalaa soodorde, si ko couleur on. Ensuite, min soodi gant. Min waɗi e nder service ji ɗin fof, kala ka on tigi ɗumannoto, gollira gant on, wattoo kadi blouse ji ɗin. Ɗum ɗon hari min ƴetti ɗen ɗon pehe. Tawa kadi min ndaarita gant on, oɗo mo min ndaari ɗon. Si min gayni gant on, on ɗon min itti mo, min waɗi ɗa. Tawi kadi min yewta e jamaa on ko honno ɓe reenorta fii telen may fureeji ɗin, fii telen may ɓe iwruɓe ka nawnaaje ɗe woniri to. Men yewta ɓe moƴƴa, fii yo ɓe, si tawi woni toon ɓe yii sifa ɗin ɗon siinji, ɓe addana men law on tigi ka laptaane, heɓe noon tigi feƴƴinire, ndaare si tawi ko ɗum maa sinaa ɗum. Kono gouvernement on kadi, ɓay wonoyi seeɗa, ɓe addani men couleur bus, ɓe addani men gant bus, ɗum ɗon meɗen mari ɗo donngal e wakkande. Ɓe addani men kadi bavette ko waɗetee ka kine kon. Ɓe yilti kadi ɓe addani men thermoflash. Poste de santé ji ɗin fof ka bee no jogii thermoflash. Ensuite, centre de santé on ɗo meɗen jogii thermoflash ɗi ɗiɗi. Ka entrée to, kañum e mo hewti ka CPC, ka tawata nawnuɓe waawete ndaareede ɗon. Ɗum ɗon fof hara hino nder ton. Ah, docteur, mi anndi ko on ƴettanii ɗo tee buy, fii télé nden nawnaare ɗum. Jooni ko honɗum marɗon ko waajotoɗon jamaa on, surtout ɓe ɓe Timbi Madina, wonɓe ɗo on, ko honno ɓe daɗorta fii on nden nawnaare ɗo? Ok, jooni ko mi mari waaju ko mi jonnata jamaa Timbi Madina on fii no ɓe dandora nden nawnaare. Ko adii kadi kon ko ɓe jento ko feƴƴata ka radioji, waajuuji ko woni wona e waɗeede ka radioji kon. Ɓay no waɗeede e haala Pulal, no waɗeede e haala Faransi, waɗeede e haalaaji ɗin kala ka tawata on tigi faamay. Ɓe annda nawnaare nden taw ko ɓe hooloo ko goonga hinde woodi. En torike Allah yo Allah dandu nde hewde Timbi Madina. Amiin. Kono ɓe hooloo hinde woodi. Ɓay huunde fof ko so a hoolike, si waawaa dandude hoore ma. Ɓe wattana yila. Fewndo meɗen jogii livre ma bukkuuji ga. Ɗin bukkuuji, bukku goo no ton ko o registre de migration. On ɗon, kala ka goɗɗo iwri, hay so tawi ka nawnaare nden alaa ton, ko yo ɓe anndin men fii makko, men winnda mo. Tentinaa non fere iwruɗo ka nawnaare nde woniri ton. Ka artuɗo, o artuɗo, meɗen mari ka men winndata on ɗon. Ko hikkitii ɗon kadi, kala ka goɗɗo feƴƴini, ko yo ɓe yeeto men fii makko. Si tawi feere heɓi, meɗen mari comité de veille villageois, ɗum no waɗa. Comité de veille sous-préfectoral kadi no waɗa. Donc, ɓen ɗon hino e district ji ɗin fop. Ɓen ɗon waawata, ɓe nodda ɓen ɗon, ɓe yeeto ɓe faatunde waɗii ɗon. Ɓen ndaara tawa faatunde nden ko waawetee ɗum wattineede hara Croix Rouge maa laptaane on hewtaali ton. O hiɓe sikkiti. Ɓe nodda men, menen Timbi Madina ɗo, min nodda ɓe, ɓe pita ndaare si tawi ko sifa, ko no nanndita e nawnaare nden. E prélèvement waɗee naɓee ko naatiri surree kadi, hara ko no maayuɓe ɗum ɗon ɓe surrira non surrirte. Ɗum ɗon haray ko ɗum. Registre goo kadi hino ton. On ɗon registre ko kanko ɗumanniiɗo nodduɗo men on. Mi winnda innde makko ton. Ko non ɗi woniri haa ɗi timmi ɗi nayi. Ko mari ko mi yewta jamaa on ko yo ɓe hoolo nde moƴƴa. Kala ka goɗɗo si yalti naati, o sooɗora saabunde maa o sooɗora couleur. Laaɓal ngal woni nawnaare nden suusataa. Laaɓen. Si jamaa on wattanii yila hikka, gibi inna laaɓal ngal e jokke, wono jokki sooɗoto, yalta e sooɗoto, naata e sooɗoto. Wowlaaka hikka fii choléra la Guinée fes. Ndunngu feƴƴi choléra wowlaaka. Donc, hara jamaa on ko yo hoolo nawnaare nden, ɓe annda hinde woodi, ɓe dandora, ɓe jentoo waajuuji ko wona waɗeede kon. Kadi si tawii goɗɗo nawnii ka suudu, wota ɓe maru mo ton, yo ɓe addu mo ka laptaani. Ko laptaani on senndindirta ko Ebola maa hinaa Ebola. Yo ɓe addu mo kisan, kisan, kisan ka laptaani. Ko ɗum haray mari ko mi yewta jamaa on. Ta ɓe jaɓu marde ton nawnuɓe ɓen. Ko ɗum ɗon waawata wallude en danda. Ok, docteur, jooni onon ndaarooɓe vidéo on tigi on yii faade amen muutike telen ma e yewtere amen nden. E, docteur, ko ɗum marɗon ko waajotoɗon ɓe sukaaɓe, jeyaaɓe Timbi Madina, hara na Madina ɗo ɓe woni, mais hara ko wonɓe ko leyɗe, ko ɗum marɗon ko waajotoɗon ɓe, e ko ɗum torotoɗon ɓe kamɓe kadi, ko ɗum ɓe wallirta on telen ma ko laptaani ko jogiɗon ɗon ko? Très bien, moodi on jaaraama. Ɗum ɗo ngal lanndal ɗo, no hitti e am moƴƴa. Jamaa sukaaɓe wonɓe Timbi Madina ɓen hiɓe weltana, ɓay ɓe yeggitaaka maɓɓe. Min torike ɓe kadi ɓurtugol wattango yila ka maɓɓe ga. Ɓay Timbi Madina nanndaa e sous-préfecture ji ɗin fow. Si tawi pita waaway mantorde sous-préfecture, ɓe waawi mantorde Timbi Madina. Ɗum non ko tippude e sukaaɓe ɓen. Haray sukaaɓe ɓen ko min innata ɓe, ko ɓe heɓu initiative ji ko ɓe waawata waɗde Timbi Madina, tawa waaway jogitaade Timbi Madina sukaaɓe ɓen ɗo, hara ɓe waaway gollude ka maɓɓe ɗo, sukaaɓe luttuɓe ga ɓen. Yawɓe ton ɓen kadi hara ɓe wonaali ton tun, ɓe yeggita ga. Yo ɓe ar ɓe ndaara wonde ko fewndii ga, ɓe annda ko honno ɓe waawata gollirde, ko honno ɓe waawata wallirde jamaa maɓɓe on. Ɓe weltana foti ko wonaa seeɗa. Sabu wano ko min yii ko ɓe addi ɗo, ko tawata menen men henndaaki taw. Na sous-préfecture kala waawi addande ɗum ɗon jamaa mum on. Puisque ɗum ɗo ko huunde kelɗunde ni. Donc ko ɗum mi mari haray ko mi yewtooɓe, ko mi waajooɓe. E hoore kadi ka laptaani ɗo ɓe anndu, laptaani on no mari problème jano. On problème ko hombo? Logement alaa. Logement alaa ka laptaani. Min haa ka won ɗo mi logeaaka taw. Fayde ñande o mi hoota hôpital. Sage-femme on loosaaka tawa. Yo ɓe anndu o centre de santé ko centre de santé duwaaɗo waɗeede centre de santé amélioré. Hara wano césarienne opérete ɗo, hara wano appendicite opérete ɗo, hara wano hernie opérete ɗo. Donc, yo ɓe anndu logement no duwa heɓaade ka laptaani ga, hara docteur on ka laptaani ga waalata. Hana arɗo wo na ha ɗaɓɓitoya mo e nder quartier on ka o loosi ɗon. Kanko e sage-femme on. Ɓay ko fanɗi o, ko fanɗi men heɓay ɗo ɓuri 50, 60 jibinɓe e nder lewru ndu. Ɗulle ko jemma tun arata. So tawi ko yahugol ɗaɓɓitoya sage-femme on e hin niwre, e hin bandi, e hin ndiyam, donc haray ɗum ɗon no satti. Yo ɓe wakkilo ɓe heɓa logement sage-femme on e logement chef de centre on ka centre de santé ga. Ɗum ɗon ɓurata wallude jamaa on, kamɓe wonɓe ga ɓe walla docteur ɓe ɗon. Voilà, docteur, jooni ko honɗum miijiɗon fii o site amen, www.jesuisdetimbi.com e Tabal de Fouta? Ko honɗum marɗon ko yewton ɓe sukaaɓe heɓuɓe kin hakkil ɗon, moƴƴingol on site ɗon, fii yo sukaaɓe wonuɓe Timbi Madina ɓen e wonuɓe e ɓaawo e keereriiji ɗin yo faamondir e telemma ko woni bannge ko woni waɗeede telemma Timbi Madina ɗo? Ok, on jaaraama. Haray o site ɗo min tigi tigi fayda ko hannde mi anndi fii makko. Hari mi anndaa fii makko. Ko mi innata ko wakkilugol ɓe. Ɓe ɓurta ɗumannaade no site on anndora e nder aduna Allah on fof. Ɓay tippude o site ɗo balle buy no waawa rewde e mum. Haray ko min tan mi weltanike ɓe heɓuɓe ki hakkil sincugol o site ɗo. E mi weltanike ɓe foti ko wonaa seeɗa. Yo ɓe geru site on anndu e aduna Allah on fof. Ɗum ɗo wonay sabu yaltingol Timbi Madina, sabu yeeyugol Timbi Madina, Timbi Madina heɓa no ɓantora no ɓuri no ɓantori ni. Haray ko ɗum ɗo mari ko mi yewta ɓe ton. Ok, jooni on yii ko docteur Amadou Sara Ba, ko kamɓe woni chef de centre de santé on Timbi Madina. On nani ko ɓe yewti kon, on nani annde maɓɓe nden kadi. E ɓe holliti on fof, onon sukaaɓe wonɓe ɓaawo keereriiji ɗin. On toraama jooni kon wakkilo jogindiron juuɗe fii ɓurten wallitude Timbi Madina fii Timbi Madina ɓanto. On anndi ay docteur on tigi, o sifanike on ɗo o mara logement, ɗum ɗon ne satti e men. E sage-femme on kadi mara logement, parce que wonde so on ari ɗo ko gardien jo on tawaton ɗo. Ɗaɓɓitugol ɓe ɗum ɗon ne satti, surtout debbo si na faala jibinde, e ara hewti bonko. Ko ɗum noon jooni, ko e ɗum ɗon gaynirten o entretien men on, on jaaraama.